garaten ko won e kelmendi gondi e nyaawobe de kutartede odo saha taw wana ko gowden nyaawore fengama do e leydi Senegal e ndudo lewru korse nyande go buru mudum huccindirno ko beetedo Ajirabi Sarr Aja Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye e Ousmane Sonko mawdo landa kebe nyaawondirno ko haala ka wiya affaire Sweet Beauty kono battane fof ko jomgu wada e do Ousmane Sonko wiya wondeno o jaggira ko libama délit de corruption de la jeunesse holko dum firti o tuuma ko yamgo e do debbo dum waxlita wonta corruption de la jeunesse manam o homtu cukagu ko cukagu holdum suka debbo o gulliteydo e do makko fawi e makko nyaaworo o yani dum mo wawni dum kono ko fa e do makko ko buri bonde ni hay ko wana e do mum ko sabu ko homtude cukagu jom hakkille baggo go kanko ko kilifa o mo jimti e makko nden non o homtimo o wanni mo ko wonani e sago makko du wete délit de corruption de la jeunesse